Afrique takko sana yoni to kakali to lareji to hamdallahi pum kon wattu yoni hato gurel ali gurel boyo bijam ko siko mon sise kon wattu yoni haton to ala bugoni jangarde ndi kabruji mi toftal ballita ko jangal pular man fudoro ton to dowla Europe halente ko fati e tiras taw ko Europa League koy kikita hande on don tiras yaltina ton to dowlaji Europe ton to dowlaji Europe den man ha ko fati e série A ngole di tali tagal kande den don potite dirna taw ko nyal ko gada mijo e yubinama e kikita he chanting kikita hande ko nyal go tata bijo tata ton to série A ngole di tali to Bundesliga ngole di Almanya go tata bijo koy kikita hande den don potite ko tay nel ma de jukku mede nyaloma jango ton to leydi alma to leydi France man hal ko fati ligue ngole di France taw yalta mi ko Saydou Abouba tagal kanyal go jego bijo koy kikita hande ude ton to ligue ngole di France tay ko ton to ligue ngole di France nyangu jego bijo koy kikita jango fu do ko non ma yaadu hena Saydou Abouba ton to leydi Espagne ko fati la Ligue Santander ngole di Espagne nyangu nay bijo heto don ko Amadou Wadi wodere fular kan ko digi wadante tim torno ben don potite jogori yarude ton to dowla Europe ni hede den halente ko fati Ligue des Champions européen tirage mo dum koy kikita santim yalti man heto Amadou Wadi wodere fular ko leydi Portugal ko watto timman hal ko fati Premier League ngole di Portugal nyangu tata bijo ma den don potite fu nede kikide hande ton to leydi Portugal musidɓe teddi wotere goɗɗe joni neden jam nyalle mon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ñalawma o ko mawde ɗiɗi yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji men coftal balli taw ko jaam ngal pular ene mbirɗen e garde ndi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to Europa League caggal kay nde ɗen ɗon potite jokki yuɓinede ko fati kay e macceji barage ɗen ɗon poti noon ɗe gasi yuɓinede tirage majƴe yalti kono noon ma en hetto Saydou Abouba kanko tigui waɗante en cimtol ɗen ɗon potite kay caggal kay nde ɗo yuɓina toon to dowlaji Europe ko fati kay e macceji barage toon to Ligue de Europa League yaten hen ko Saydou Abouba kanko tigui waɗante en cimtol ɗen ɗon potite holno ɗo yarno kikiɗe hanki toon to dowlaji Europe ceerno Saydou Abouba jaam ñallema yawur ceerno Oumar Diallo jaam ñalle mon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓɓe fulɓe kabruji men coftal balli kalten ko jencude ko fati Europa League jubbinaɗo kikiɗe hande hanki ko fati e match duttol ɓeɗo witeɓe Milan AC ko kañumen jeehi ha toon to Rio Ave ɓe mbaddi ko ɗekki ɗiɗi caggal kay nde fawi fetta o ko Milan AC heeɓi fodde loggi jeenayyi wondude loggi jeetati ɓeɗo witeɓe l'ASK ko kañumen jeehi ha toon to Sporting Lisbonne ko kamɓe pooli Sporting Lisbonne e galle mumen loggi nayyi wondude loggel gotel Tottenham ko kañum jaɓɓino Maccabi ko kamɓe kay pooli Maccabi loggi jeeɗiɗi wondude loggi ɗiɗi Athènes ko kañum jaɓɓino Wolfsburg kay ko kañum foola loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Galatasaray ko kañum yeehi ha toon to kañum yeehi ha toon to Glasgow Rangers foodi Galatasaray loggi ɗiɗi wondude loggel gotel FC Bâle ko kañum jaɓɓino CSK ko CSK kay heeɓi folde ɓeɗo witeɓe FC Bâle loggi tati wondude loggel gotel Young Bonne Brème ko kañum jaɓɓino Tirana ko kamɓe poli Tirana loggi tati wondude ndiga ɓeɗo witeɓe Dundalk ko kañumen jaɓɓino Klaskavik ko Klaskavik kay fola loggi tati wondude loggel gotel Karabakh ko kañum yiyata toon to Varsovie kamɓe poli Varsovie loggi tati wondude en ndiga ɓeɗo witeɓe Sarajevo ko kañumen jaɓɓino Celtic Glasgow ko Celtic Glasgow heeɓi foldeɓe galle mabɓe loggel gotel wondude en ndiga vidéo ton ko kañum yeehi ha toon to Standard Liège ko Standard Liège heeɓi foldeɓe loggi tati wondude loggel gotel FC Copenhague ko kañum jaɓɓino Rijeka ko Rijeka kay heeɓi foldeɓe loggel gotel e galle mabɓe wondude ndiga Dinamo Brest ko kañumen jaɓɓino Liga Gore ko Liga Gore heeɓi foldeɓe e galle mabɓe e loggi ɗiɗi wondude e ndiga ɓeɗo witeɓe PLZN ko kañumen jeehi ha toon to Cheva ko Cheva kay heeɓi foldeɓe loggel gotel wondude e ndiga Dinamo Maghreb ko kañum jaɓɓino Flora Talim kay heeɓi folede loggi tati wondude loggel gotel Armenia ko kañumen jaɓɓino Étoile Rouge de Belgrade ko Étoile Rouge de Belgrade heeɓi foldeɓe loggi ɗiɗi wondude loggel gotel e galle mabɓe a poil Nicosie ko kañum yeehi ha toon to Liberec ko Liberec heeɓi foldeɓe loggel gotel wondude ndiga Charleroi ko kañum jaɓɓino ɓeɗo piteɓe Poznan ko Poznan kay heeɓi foldeɓe loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Grenade ko kañum yeehi ha toon to Malmao kamɓe pooli Malmao loggi tati wondude loggel gotel
Rosan Bour ko kañumen jabbino PSV Eindhoven ko PSV Eindhoven heɓi foldeɓe logguidiɗo wondude e ndiga ɓeɗo witteɓe CF Cluj ko kañumen jabbino QPS ko QPS kay fola logguid tati wondude e loggel gotel Ceerno Oumar Diallo ko ɗum ɗo tigui wonno jencuɗi ko fati Europa League e ñalgu duttol juɓɓinago kikiɗe hanki. Ceerno Saydou Abouba toon to Europa League heddoɗen haalen kay ko fati e jencuɗi taw ko tirage ɗin ɗon kippuji kay jogorɗi fettoyde on ɗon Europa League taw ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas gaso hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho toon to poule A noon tawete toon ko AS Roma Young Boys CSR Cluj e wondude CSKA Sofia ko ɓen ɗon tigui tawete toon to poule A so tawi ko toon to poule B ko Arsenal e wondude kay Rapid Vienna e wondude kay Molde ko kañe ɓen ɗon wiyeteɓe Dunkerque kañum tigui tawete toon so tawi noon ko toon to groupe C tawete toon ko Bayer Leverkusen e Slavia Praga e wondude ka appel e ɓen ɗon wonduɓe Nice mbo leydi France toon to groupe E tawete toon ko PSV Eindhoven PAOK FC Granada e wondude kay Omonia kañum tigui tawete e on ɗon groupe so tawi noon ko groupe F tawete toon ko Napoli Real Sociedad AZ Alkmaar e wondude kay Rajac kamɓe tigui tawete e on ɗon groupe toon to poule I noon tawete toon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Villarreal e wondude kay Karabakh e ɓen ɗon wonduɓe kay e Maccabi e wondude ɓen ɗon wiyeteɓe Silva Sport mbo leydi Turquie toon to groupe L noon tawete toon ko Gent e wondude kay Krava ɓen ɗon wiyeteɓe Offenham e wondude kay Slovan e kay ko ɓen ɗon tawete toon to groupe L toon to groupe K noon tawete toon ko CSKA e wondude kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Dynamo Kiev Feyenoord e Wolfsburg AS so tawi noon ko toon to groupe G tawete toon ko Tottenham e Ludogorets e ɓen ɗon wiyeteɓe Laska e ɓen ɗon wiyeteɓe Real Antep toon to leydi Belgique so tawi noon ko toon to groupe D tawete toon ko Benfica Lisbonne e Standard Liège e Rangers Glasgow e wondu kay Lekon Pazan toon to groupe D ko ɗin ɗon tigui tawete toon koni tigui woni jencuɗi kay taw ko tirage Ligue champion européen walla kay wiyen koni tigui woni tirage ɗon ɗon wiyeteɓe Europa League yaltude kikiɗe hande toon to dowlaji Europe toon to dowlaji Europe noon heɗoɗen ko adi kay eɗen haala ko faadi kay en jencuɗi taw ko toon to Ligue des champions européen caggal kay nde tirage mum yuɓɓinayi kikiɗe hankin yaten ko toon to leydi Italie haalen kay ko fate série A mbo leydi Italie ñalngu go wiijo ɗen ɗon potiti yoga e majƴe heɓano yuɓɓinede ɗe yuɓɓinama e kikiɗe hankin toon to leydi Italie walla kay wiyenne kikiɗe cankinɗe yuɓɓinama toon to leydi Italie taw noon ko hakkude ɓen ɗon wiyeteɓe Benevento kañum tigui jaɓɓino kay Inter mbo Milan ngal ɗon pottal noon ko Inter Milan kañum tigui fooli kay Benevento hay dinguiral mum taw kay ko baluji joyyi wondude e baluji ɗiɗi e kikiɗe canki noon ɗen ɗon potiti kay ɗe jokkino toon to leydi Italie hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Atalanta Bergamo kañum tigui yano jillu ha toon to lamorgo hakkude mabɓe kay ɓen ɗon Lazio Borom kono noon ko Atalanta Bergamo kañum tigui fooli kay Lazio Borom ha toon to dinguiral olympique on faami kay ko toon to dinguiral ngal Rome kono noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Atalanta Bergamo kañum tigui folno kay Lazio baluji nayyi wondude baliyel gotel e kikiɗe canki noon ɗen ɗon potiti kay dirtinanoɗe taw noon koye ñalgu gadamijo ɗen ɗon pottiɗe jokkino hakkude Udinese kañum tigui jaɓɓino Spezia ngal ɗon pottalne kay ko Spezia kañum tigui fawi e dow Udinese balliuji ɗiɗi wondude ndiga toon to série A mbo leydi Italie noon heɗoɗen haalen kay ko fate ñalngu tataɓijo koye kikiɗe hande sanga wattuji nogas fawde hojomaji 45 ko ɓen ɗon wiyeteɓe Fiorentina kañum tigui utat ñalngu taw noon ɓe jaɓɓoto ko ɓen ɗon wiyeteɓe Sampdoria toon to leydi Italie toon to leydi Italie noon ma ɗen ɗon potite jokku e kikiɗe jam kono noon ma en artu e majƴe taw koye kabaruji meɗen faaɗi toon to leydi Italie toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne ñalngu tataɓijo noon koye kikiɗe hande sanga wattuji nogas fawde hojomaji 30 ɗen ɗon potitɗe fuɗɗete yuɓɓinede hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Union Berlin kañum tigui jaɓɓoto Mayence 05 e kikiɗe janggonoma ɗe jokku yuɓɓinede toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne sanga kay wattuji 15 fawdi hojomaji 30 ko Borussia Dortmund kañum tigui jaɓɓoto Fribourg on watta tan ɓen ɗon wiyeteɓe Eintracht mbo Francfort huccodirta e Hoffenheim FC Cologne kañum tigui jaɓɓoto Borussia Mönchengladbach so tawi noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Stuttgart kañum tigui jaɓɓoto Bayer Leverkusen ko on watta tan Werder Bremen jaɓɓoto Arminia Bielefeld toon to leydi Allemagne kiki janggono udaɗen potite toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne taw koye potite fodde yuɓɓinede kikiɗe janggo hakkude RB Leipzig kañum tigui jaɓɓoto Schalke 04 sanga wattuji 17 fawdi hojomaji 30 wonande eruji Europe sen imima toon to leydi Allemagne wirren gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemgal Pulaar faɗen ko toon to leydi France haalen kay ko fate Ligue 1 mbo leydi France ñalngu jeegoɓijo ɗen ɗon potite noon maɗe jokku yuɓɓinede yatten hen ko Saydou Ba kanko tigui arantene en jencuɗi ɗen ɗon potite no ɗe jogori yarude toon to leydi France. ko noon tigui Seydi Diallo Ceerno Oumar Diallo kaleten tigui ko fati e Ligue 1 mo dowla France ko fati e ñalngu jeegoɓijo juɓɓinteɗi kikiɗe hande janggo e ɓawo janggo e kikiɗe hande o ko ɓeɗo tigui gudditata potite ɗe e waktuji nogas goo taw kadi ko PSG jaɓɓoto ɓeɗo witeɓe Angers
e kikiɗe janngo e waktuji 17 ko Saint-Étienne yahata toon to Lens e waktuji 21 Nice jabboɓe ɗo witeɓe Nantes ñande dimanche woni alet ko ɓeɗo tigi witeɓe Nîmes jahata toon to Montpellier e waktuji 13 Strasbourg ko kañum jaɓɓoto Lille. Monaco yaha toon to Brest. Bordeaux jaɓɓo Dijon. Lorient yaha toon to Metz. ɗeɗo pottiti noon mbaɗata koye waktuji 15 taw kadi ko waktuji leydi France e waktuji 17 ko ɓeɗo tigi witeɓe Rennes jaɓɓoto Reims. Marseille yaha toon to Lyon e waktuji 21 Ceerno Oumar Diallo ko ɗum ɗo wonno pottitte poɗɗe yuɓɓinede ko fate ñalngu jeegoɓijo e Ligue 1 mo dowla France. Saydou Abouba toon to leydi France heddoɗen ha hande toon to Ligue 2 mo leydi France caggal kay ñalngu jeegoɓijo koko jokkata yuɓɓine toon to Ligue 2. ko noon tigui Ceerno Oumar Diallo jaɓanten ko Ligue 2 mo dowla France e ñalngu jeegoɓijo gudditeɗo kikiɗe janggo taw kadi ko ɓeɗo witeɓe Toulouse kañumen jaɓɓoto 3 e waktuji 15 ha joni e waktuji 15 ene pawi hojomaji capantati ko Caen jaɓɓoto Amiens e waktuji 19 ko ɓeɗo tigui witeɓe Paris FC jaɓɓoto Le Havre. Grenoble jaɓɓo Valenciennes. Ajaccio yaha toon to Auxerre. Chambly yaha toon to Sochaux. Pau FC jaɓɓo Nancy. Niort yaha toon to Châteauroux. Clermont-Ferrand jaɓɓo Rodez. Dunkerque jaɓɓo Guingamp. ɗeɗo pottiti noon ɗe mbaɗata koye waktuji 19 taw kadi ko waktuji leydi France. Ceerno Oumar Diallo ko ɗum ɗo tongunden e kabaruji men toon to leydi France ko musidɗo mon guiɗo mon Saydou Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Saydou Abouba mbo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma sen imima toon to leydi France en mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal Pular faɗen ko toon to leydi Espagne. To leydi Espagne La Ligue Santander mbo leydi Espagne ɗen ɗon pottiɗe jokkino yuɓɓinede yiyaten hen ko Amadou Badi hodere Pular kanko tigui waɗanten cimtol no ɗen ɗon pottite yaari. yawur Seydi Diallo jaam ñalle ma guiɗo Pular jaam ñalle moon hettiyankoɓe a yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique coftal ɓalle ɗemgal Pular La Liga Ceerno Oumar Diallo ñalngu naya ɓijo jokkino toon to leydi Espagne guili ñalawma talata o hakkude Real Sociedad kamen jaɓɓino Valencia ko Valencia noon fooliɓe loggel gotel e ndiga toon to Anoeta. Getafe jaɓɓino Betis ko Getafe fooliɓe tati e ndiga. Huesca kame Atlético de Madrid ko ñalawma aralba o ko ɗekki ndiga e ndiga ɓe mbadde. Villarreal jaɓɓino Alaves ko Villarreal fooliɓe tati e gotel. Eibar jaɓɓino Elche ko Elche jekkiɓe gotel e ndiga. Real Madrid udduno ñalawma aralba hakkude mumen e Real Valladolid ko Madrid noon fooliɓe gotel e ndiga ta noon loggingel loggel ko oɗo biteɗo Vinicius Junior. Ceerno Oumar Diallo kikiɗe hanki o noon toon to San Mamés ko Athletic Club de Bilbao jaɓɓino Cadiz ko Cadiz fooliɓe gotel e ndiga. Sevilla jaɓɓino Levante ko Sevilla fooliɓe gotel e ndiga. Potital udduno ñalawma hanki o ko hakkude Celta de Vigo kamen jaɓɓino Football Club Barcelona mo Lionel Messi. Ceerno Oumar Diallo siftinde noon duuɓi 5 kippumo Barcelona heɓani polgu toon to dingiral ngal Celta de Vigo toon to Balaïdo kono noon jemma hanki o ɗum iwi ha laaɓi caggal kam nde oɗo biteɗo Ansoumani Fati heeɓi tigui udidde loggi toon loggol payodingol siftinde noon Ceerno Oumar Ansou Fati ngal ɗo waɗi potite ɗiɗi toon to La Liga kono heeɓi hen loggi tati wadde mbiyen oɗo ɓiɗɗo africaine kam heeɓi tigui fartange toon to kippumo Ronald Koeman toon to Football Club Barcelona. cikiɗe hanki o noon ko Barça fooli Celta ta ko loggi tati wondude e ndiga. Loggol ɗimmol ngol noon ko markitiɓe kono tataɓol ngol uddingol ko Sergi Roberto ta ko fettiyanke mo Football Club Barcelona ta ko jiyaɗo toon to Reus de Tarragona. Ceerno Oumar Diallo FC Granada e fonde jaɓɓade Osasuna ɗum noon hawrata ko 12 lewru janvier ɗum noon koye hitande fande nde en paami kay Granada kikiɗe hanki ɓe joguino potital ta ko barrage hakkude mumen e Malmo ta ko toon to UEFA Europa League kamen noon pooli Malmo ta ko loggi tati wondude e gotel ko ɗum tigui saabi ha ɓe keɓani fettude potital La Liga mo leydi Espagne. Ceerno Oumar toon to gardingu La Liga ko Getafe woni to dow to toɓɓe 7 Valencia toɓɓe 7 Real Madrid toɓɓe 7 Villarreal woni nayoɓo toɓɓe 7 Football Club Barcelona toɓɓe 6 Sevilla toɓɓe 6. Ceerno Oumar Diallo ko ɗum woni ko ɓuuri tengtuɗo e La Liga ko musidɗo mon Amadou Ba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine. Amadou Ba di hodere Pular ha hande ko meɗen e maɗa toon to leydi Espagne heddoɗen kono noon halten koye tirage Ligue des Champions européen caggal kay koye kikiɗe hankin tigui on ɗon tirage waɗa aɗa wawi artude haalnamen on ɗon tirage no yaari.
konon tigi Seydi Diallo ma en jaton to Genève mo leydi Suisse kalen kikiɗe hanki waktuji joyi ɓe mbaɗino kuraji woni tira Ligue des Champions européenne gomu anon woni to yesso to ko Bayern joguiɓe Ligue des Champions européenne ko kamen tigi kuccodirta e Atlético de Madrid e Salzbourg e Lokomotiv mo Moscou gomu be to ko Real Madrid kamen noon woni ɓurɓe jogo Ligue des Champions européenne e tarika football européen kamen kawrata Shakhtar Donetsk, Inter de Milan e Borussia Mönchengladbach gomu e to noon tawete toon ko Séville joguiɓe UEFA Europa League oɗo saaha mbo kalten kamen kawrata e oɗo kippu mo Chelsea e Krasnodar e Reims Ceerno Oumar Diallo gomu se to noon tawete toon ko kippu mo Zenit Saint Petersbourg ko Borussia Dortmund Lazio e Brukas mo Krépin Diatta to gomu se to tawete toon ko FC Porto mo Moussa Marega, Manchester City, Olympiacos e Olympique de Marseille Ceerno Oumar Diallo to gomu de to tawete toon ko Liverpool mo Sadio Mané, Ajax mo Amsterdam, Atlanta mo Bergamo e Midtjylland ko ɓe tawete toon to o gomu de to gomo heeto tawete toon ko Paris Saint-Germain e Manchester United e RB Leipzig e Istanbul Besiktas toon to gomu je tawete toon ko Juventus mo Cristiano Ronaldo e Football Club Barcelona mo Lionel Messi, Dynamo Kiev e Fenerbahçe Ceerno Oumar Diallo siftinde noon ma a yeb Ligue des Champions joɗɗo caggal kam haɗa andi hikka kam ma Lionel Messi e Cristiano Ronaldo pottu toon to Ligue des Champions européenne wadde kam oɗen mbiya toon to gomu haskam ko ɗen ɗon barowɗe ɗiɗi woni ɓurɓe wattari ka e football européen ha tengti e Ligue des Champions européenne ko kamen tigui kollodirta jeese mumen toon to dunde Europe so tawi koto ñalguji to Ceerno Oumar Diallo ñalgugo a ɓiijo o ko ñande noga e noga goo lewru gonɗen du ko ɗum tigui woni octobre ñalguɗimmo o noon ko noga jeeɗiɗi e noga jeetati octobre ñalgu tataɓijo o ko tati ha e 4 novembre ñalgu nayaɓo o ko noga e 4 ha noga e 5 novembre ñalgu jowa ɓiijo o noon ko go ha 2 décembre ñalgu jeegaɓijo o uddata ɗum ha laaɓa noon ko ñande jeetati ha jeenayyi lewru décembre so tawi kay ala ko faali Ceerno Oumar Diallo jaaɓi hattirde kino woni final o ko ñande noga e jeenayyi lewru mai hitande ujunnaje 2021 toon to Istanbul ko toon tigui potital ngal waɗata ko ɗum noon eɗen mbiya kay ɗo en ganda photoɓe hawru toon kono kam Amadou Badi hoodere Pular en anda photoɓe hawrude toon kono noon ngal ɗon final kay Oumar Diallo kay tawtoroytake ngal ɗon final sen imima ko fati en jencudi toon to Ligue des Champions européenne haalten koye ligde ɗon toon to Premier League mbo leydi Portugal faden haalen kay ko fati ñalngu tataɓijo ɗen ɗon potite kay maɗe yuɓɓine kikiɗe hannde noon taw noon ko hakkude ɓen ɗon wiyete Boa Vista kañum tigui uddata ɗen ɗon potite sanga kay wattuji nogas fawdi hojomaji 30 wonande eruji Europe ɗen ɗon potite kay ma kay ɗe yuɓɓine toon to leydi Portugal hakkude kay ɓen ɗon wiyete Boa Vista kañum tigui huccodirta kay e ɓen ɗon wiyeteɓe Parcos de Ferra yaafo ɗon Boa Vista kañum tigui yahata jillu ha toon to Moreirense sanga wattuji nogas ɗi fawna e hojom so noon ha wattuji nogas e ɗiɗi fawi hojomaji 15 wonande eruji Europe maɗen ɗon potite jokku hakkude kay Vitória Guimarães kañum tigui jaɓɓoto Parcos de Ferra toon to leydi Portugal ko fat noon e Premier League mo leydi Portugal taw koye ñalngu tataɓijo koye kikiɗani ɗen ɗon potitɗe futte yuɓɓinede ma ɗe jokku noon kikiɗe janggo kono noon ma en arto e majƴe taw koye kabaruji meɗen faaɗi toon to leydi Portugal sen imima toon to leydi Portugal faɗen ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu nayaɓijo koye kikiɗe janggo sanga wattuji 13 fawdi hojomaji 30 wonande eruji Europe hakkude kay Chelsea kañum tigui jaɓɓoto Crystal Palace so noon ha wattuji 16 ko ɓen ɗon wiyeteɓe Everton jaɓɓoto ɓen ɗon wiyeteɓe Brighton toon to leydi Angleterre Leeds United kañum tigui jaɓɓoto ɓen ɗon wiyete Manchester City sanga wattuji 16 fawdi hojomaji 30 wonande eruji Europe so ha wattuji nogas e goho ɗi fawana e hojom ko ɓen ɗon wiyete Burnley kañum tigui uddata ɗen ɗon potite taw noon ko kamɓe tigui yilloyto ha toon to Newcastle United e kikiɗe janggo noon ko ɗen ɗon potite kay woodi kay toon to Premier League mbo leydi Angleterre ma en artoy noon e potite kay foɗɗe jokkoyde toon to leydi Portugal ha wonande kay toon to leydi Italie taw koye kabaruji meɗen faadi yankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe anduɗi nema fedde hebɓo sukaɓe Afrique ɗum tigi woni ko merene noon kabaruji no coftal balle taw ko ɗemngal Pular toon to leydi France en hettike Saydou Abouba ko fati kay e jencuɗi potite Europa League ha toon to Ligue 1 mbo leydi France woni toon to Ligue 2 mbo leydi France to leydi Espagne en hettike Amadou Badi hoodere Pular ko fati kay e ñalngu nabi toon to la Ligue Santander mbo leydi Espagne e wondude kay tirage Ligue des Champions européen ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mo Diallo